Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe en garti kadi e windande men hande no wayno ɗum ɗo fof janganoma addira tan ko ha mbawa andude so adima hakkunde sara so seridima teskuyema tan wona hen no moƴƴi noon o ko sinara shintoyɗo piccuɗo saredu piccuɗo daredu piccuɗo ay ɗo toɓɓani wiya sinara ay ɗo toɓɓi wiya shintoyɗo piccuɗo ay ɗo toɓɓani wiya saredu piccuɗo ay ɗo toɓɓi dow innira daredu piccuɗo nde noon sinara shintoyɗo piccuɗo saredu piccuɗo daredu piccuɗo winama noon sinara woni s mbinama shintoyɗo piccuɗo woni sh saredu piccuɗo woni s daredu piccuɗo woni d ɗo noon ay siñiƴe so adima hakkunde nandi inde siñiƴe ɗo e ɗo nandi inde so sakkitima e bindol sinara so serindima kadi sinara wadda a faami wotan ko siñiƴe walla sinara ɗone so toɓɓi wiɗum shintoyɗo hakkunde shintoyɗo wadda faami arwande nde e hakkunde nandi inde shintoyɗo oɗo so woni wattande bindol walla sara bindol nandi inde shintoyɗo mbadda hen piccuɗo shintoyɗo mbadda hen piccuɗo nden ɗo ko shintoyɗo ɗo shintoyɗo piccuɗo ɗo e ɗo nandi so adima hakkunde inde nde ko wotere shintoyɗo so wattinima e bindol walla serindima inde nde ko wotere ene wiye shintoyɗo piccuɗo ɗo saredu arwande hakkunde inde nde ko wotere so serindima walla woni sara bindol saredu piccuɗo ko gotum wadde saredu piccuɗo ɗo ko da mbiyata da mbiya redu so adima hakkunde inde ko wotere ɗo ko daredu mbiya piccuɗo kamɓe nandi inde bisimillah janguen siñiƴe sinara shintoyɗo piccuɗo saredu piccuɗo daredu piccuɗo siñiƴe sinara shintoyɗo piccuɗo saredu piccuɗo daredu piccuɗo ɗo tan mbawata teskuyema wona ɗo hankadi a gayni siñiƴe a gayni shintoyɗo a gayni saredu a gayni daredu piccuɗo kala ɗo winda ko fate e ƴewɗe alkulɗe ɗo a majjata joɗiggu noon wiya
o ɗigga wiya ƴettu kuƴol ma e karne ma janga ɗigga a hoolaki hoorema ƴeewa camorɗoma ɗakkoɗa sara makko omo holluma ha jiya lawol gona bindowo jangowo gona bindowo jangowo yo Allah wallu yo Allah newnu ko musidɗo mon kiɗe mon sabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillah on jaara wassalam